يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل الله تجيتك oburni daha tagaka honoma wodowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñjay ɓataake bindaɗo mawbaare 19 mbooy hitande ujunaje nogase nayi ɓataake men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndew ɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere hettiyankoɓe yewtere men jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe sénégal mauritanie mali gambie guinayne e diaspora o kala moni pop ɗo woni ene woniri min mbi kisal ɓural nden ka iya jeende yo duumo e men bi jaahi annabi men tedduɗo sallllahu alayhi wa sallama alhamdulillah en jetti allah en juule annabi o sallllahu alayhi wa sallama en garti talata hande 19 lewru mars jokkude tariha meɗen mo gonɗen dow mum woni annabi ibrahima khalil eɗen jaada e musidɗo men ceerno khalid abdoullahi sy ene duusa men e sawtawol jimri ndi musidɗo men ceerno ousmane ly taw koto kaɓirde to kadi ko musidɗo men saydou abouba alhamdulillah eɗen calmina ɗo hen musidɗo men guiɗo men sehil men wonima kam Koccir Mbaye Amadou Mbaye ha toon to Nouakchott ñotowo ngana kono ñotanta tan ko worɓe rewɓe kañumen yo mbaɗoy débrouillé ɗum noon min calminima min calmini galle o e suddiɓe e ɓesgo foof Seydi Mbaye e dow indema en calmini dendagal Mauritanie kala kono kadi eɗen jetta eɗen jaara mawniraɓe men gorgolaɓe men neniraɓe men enɗam men bandiraɓe men fedde yiɗodirɓe saabu Allah taweteɓe to leydi France kono ne kadi en pawi calminal ɗi e teddugal ngal e jarore nde e duwawo kala e golle mon moƴƴe payodinde e dow inde mawni men sohna Haji Saar nde jettinanta en kamɓe kala mi weltanimama mi salminiɓe mi jurimamaɓe yo Allah yemen moƴƴere enen kala alhamdulillah kono kadi en calmini ceerno Aliou Diawo jangguinowo Qur'anil Karim ngana ha toon to Kerma Sar alhamdulillah kono ne kadi ceerno Abdoul Kande mo ganduɗa ko ceerno peɗɗitiɗo haqille jirliɗo ɗanniɗo
e Afrique e ko wona Afrique kala kono kadi jankiniɗo gendiyanke labtuɗo darde fuladunajo dariɗo e fulfulde ene soyno ɓamtare muɗum mi salminima Seydi Kande koɗon calminten sohna Hajja Dieynaba ñamajo ha toon to leydi Guinée Bissau to Banjul walla mbiyen toon to Bissau mo ganduɗa kam woni nene mum almuɓe ceerno Aliou Diawo min calminima ha toon to Bissau min calmini dendagal Bissau kala e dow inde maɗa teddunde kono kadi en calmini dendagal gouvernement o kala e dendagal fulagu tawetegu toon kala ceerno Haali Abdullahi Sy mi salminima mi juurimama mi yettima mi yettanimama Allah moƴƴere mi wi mbara fini mbar dande ɓoccitima saabu ɗeɗo balɗe kala dande ko nanga ko eɗen porsa tan kono noon dande ma nde ne manki yaltude tigui rigui eɗen gandi noon ko haalte ko ne heewi kono alhamdulillah ma en gustu tan leppi ɗi e jewteɗe ha mbawen dusde yimɓeɓe nde tawno ɓe goni koye nguleki woni hen goni koye nguleki woni hen goni koye golle kadi ɓe katojini kadi e andude tarihaji ɗiɗo hen ɗi ganduɗa ene wawa dusde men no fewi ɗum noon ceerno Khalid mi salminima mi juurimama mi wima assalamu aleykum wa rahmatullah kon duwontoɗami ko kala mi duwanimama hoɗo ɗum Seydi Sy ya wurko heewi bisimilla maɗa assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum assalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof ya wona jaam jaam Allah e kisal mum e nden ka mum yo won e ma mi weltanimama no feewi en jetti Allah noon Allah gartirɗo en ɗo kadi wawde jokkude jewte meɗen en juuli e nulaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam alhamdulillah en calmini kala juulɗo ɗo woni kono en gardini e calminali he jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna en calmini jinnaɗo men Dieynaba Abou Tafsir Mamadou en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam makko yo Allah hokkumo sago makko barke annabi sallllahu alayhi wa sallam en calmini en duwima jinnaɓe men ruttiɓe en ñaguima Allah yo Allah hebbine mabɓe yurmede muɗum caggal ɗum en calmini ceerno men taw kadi ko guiɗo men taw ko sehil men taw ko jewtidiɗo men moƴƴo mo Allah moƴƴini gandinowo newiɗo jurumdero jiɗɗo jaam yiɗani kala kala en jaam alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye en calminimo en juurimomo en gari ha ɗon en calmini galle o kala en ñaguima Allah nde Allah heddanta en mo ko juuti Allah waɗa barke e ɓesgu he yo Allah hokkumo ñamde e barke mabɓe ko juuti bi jaahi annabi o sallllahu alayhi wa sallam kono en calmini kaw men ceerno men sehil men ceerno Khalil en ñaguima Allah nde Allah junnata e makko cellal en calmini guiƴi men ceerno Abdullahi Khalil Mbaye ceerno Ahmad Tidiane Sakho kaw Moustapha mi salmini on alhamdulillah en calmini soringo foof ko alda e limtude en calmini dental Mbulay seeɓe kamɓe kala e gardugol Haruna Belel Sy kono en calmini dendagal fedde subalɓe e inde ceerno Ahmad Siré en mbimo Seydi Diaw en calmini kamɓe kala hay goto en goppani en calmini Moussa Silla nawtenmo ha to Demet kono mo tawe ɗo e Paris gorko moƴƴo gorko dariɗo gorko jiɗɗo en yiɗiri en Allah gorko gongirante mo ganduɗa ko ɗum tan welatamo yo Allah yomo moƴƴere gorko moƴƴo yo Allah hokkumo sago makko barke annabi sallllahu alayhi wa sallam en calmini dendagal julde kono en calmini fedde Mama Aïsse en calmini fedde Fadimata Bintou en calmini fedde Adama Aïsse ha to Lo Havre hay goto mabɓe goppani e gardugol Mawdo Soda Konté yo Allah yoɓon moƴƴere yo Allah yoɓon moƴƴere mi yi darde mon mi yi golle mon payodinɗe
ko ummuno e mon faade e am yettima. Yo Allah yoɓon moƴƴere, yo Allah yoɓon moƴƴere, yo Allah yoɓon moƴƴere, yo Allah yettu on moƴƴere. En calmini ceerno Samba Gange e galle mum sohna Khadijatu Seydi Dia. Ceerno Ahmadou Thiam en calminima, mi salmini sohna Aissatou Ndiaye. Ceerno Ahmadou Sy mi salminima, kono mi salmini kadi cuddiɗo sohna Fadimatu Konnate. Kono mi salmini musidɗo ma ceerno Ahmadou Sy, o wi on majjodiri no feewi. O wiyete ko ene wawi an hoorema taw wayrodiri e makko no feewi. O wiyete ko Oumar Sarr, en calminimo kanko e sohna Zeynabou en, Mamadou Sare Diary, en calmini kamɓe kala. ɗum noon Seydi Sarr, mi artirema konngol ciftina en to jarannoɗen e on ɗon saaha jokken golle Seydi Sarr. ceerno Haali Abdullahi Sy, min calmitimama, min beltanimama no feewi. ɓen kadi ɓe calminɗaɓe kala, en calmitima e dow inde mabɓe, en duwima. Kono kadi eɗen muññita oɗo saaha mo gonɗen ko wayno taweteɓe diwan Kafrine, Fatick, ha faynma to Tamba, Kolda, Sédhiou, Kédougou, Diourbel. eɗen gandi hen nokkuji hande ko nokkuji gulɗi jaw no feewi, saabu aɓe jaa ha ko ene tolno e 44 degré, hen saabi jaa ha 45 degré. kono ne kadi Bakel ha faynma Matam, eɗen gandi hande o nguleki fuɗɗima yillade, kono ne kadi ha to Mauritanie e to banggue Mali Nioro o, ɗiɗo nokkuji kala hande nguleki fuɗɗinade hen. kono kadi Mboyo so tawi arani tan ene saɓora, kono watti ñengtade seeɗa. teskama noon ɗiɗo hen dumunnaji nguleki fuɗɗima yaalade, saabu so en jii toon to Brésil hande o ene hulɓini no feewi, saabu degré ji goɗɗi toon ɗi kollira tan e yontere yawtude mi suusa haalde tawno eɗen gandi oɗo saaha kadi nguleki woni koye yillat. ɗum noon rewɓe sowiɓe e sukaɓe e nayeɓe, ko gonga ko ma yalte, kono jokkoyde enɗam ya subaka law tan, so nangue wuuli seeɗa woto yaa, nde tawno en jogui ko bonnata no feewi. ceerno Khalid Abdullahi Sy, gonɗen koye annabi Ibrahima Khalil. annabi Ibrahima Khalil bamum yamiri yo yaltu galle, o yalti galle, o jillodiri e yimɓe wuuro ngo, ɓen ɗo teskimo noddimo faade juulirde mabɓe. ceerno Khalid, bisimilla maɗa. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seydi Sarr, mi salmitimama, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof ya wone jaam. en calminiɗo en Fatimatu Jibrilu Ali Sy, mi salminimo no feewi, ñaguima Allah yo Allah looyo makko cellal, yo Allah hokkumo sago makko, barke annabi sallllahu alayhi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Seydi Sarr, ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui jaranno ɗen. Ibrahima o ari o jillodiri e yimɓe wuuro ngo, ɓe jiimo ɓe noddimo yo arɓe jaada to allahji maɓɓe to. mi haalanino allahji ɗi kodi 73 sanam, taw kala hen sanam goto aɓe joƴƴini ɗum e danki, taw danki ki ko danki kanŋe woni 16 kanŋe. kamɓe allaɓe ɓe, mawɗo allaɓe o eɓe ƴetti tengade, taw tengade nde waɗira ko kanŋe ɓurɗo wonde kanŋe basorɗo e on ɗon saaha. guite ɗe e pewnira ko kanŋe biyeteɗo yaqutu boɗejo, taw kanko sanam on ɗon mawɗo to jooɗiɗo, banggue makko ñaamo sanamuji tokosi ene catimo, banggue makko nano sanamuji tokosi ene catimo. yimɓe ɓe noon ñande foof ene pewna ñaɓɓe, ene gadda ene mbaɗa saraji makko, ɓe gadda ñamde ha hewɓe, ɓe gadda ɓe joƴƴina yeeso sanamuji ɗi. e on ɗon saaha noon soɓe joƴƴini tan cheyɗineji ɗe gara ƴetta ñamɗe ɗe nawa, soɓe gari ɓe cikka ko kamɓe ñaami, kamɓe yimɓe ɓe soɓe gari ɓe cikka ko sanamuji ɗi ñaami, ɓe beltoro ɗum. ɓe noddi Ibrahima noon, Ibrahima ari yaadi e maɓɓe ha yetti.
ɓe kolli ibrahima arani wadde ko ɓe mbatta ko. Ibrahima yiɗi ko humpitade. Ibrahima ari noon eɓe kolla ɗum ko kalanmami ɗo ko fof. O ko ni wiyete, o ko ni wiyete, o ko ɗum ɗo fewnira, o ko ɗum ɗo fewnira. Ko oɗo woni mawɗo o, ɓeɗo goni sukaɓeɓe. Ayi ɗiɗo boluji ɗi gaddata ɗo ko ñamde. So tawi ñamde ɗe addama ɗo, ko kanji ñamata ñamde nde ha laaɓa. Taw ɓe ganda ko sheyɗineji ɗi garanta ñamde ɗe nawa ɗumen. Ko ni woni no ɓe mbadde Ibrahima ngol ɗo lawol. Ɗum noon Seydi Sar, konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalidou, aɗa andi aduna o hande ko fati e jalaŋeji e sanamuji ene patta gasani taw. ɓen yillotoɓe leydi Inde jalaŋuji kanŋe pewnirade haalis ceha fewna nokkuji men fewna hannde tawe toon. Rajimo Mouhamed Diawdi rajimo mi salminima ɗon ɗo baba tawete ha toon to Inde, saabu eɗen gandi Inde ko nokku kawnide ceerno Khalid. Ko ciforɗen ɗo henna ko kala mum ene tawe toon, gueɗe kawniɗe. aɗi toon neɗɗo ɓe ndewa ɗum taw ko kañum ardiɓe ɗin allaji, suuta jungo ngo duuɓi nogas capantati taw tellani jungo ha jungo fooƴa ha wonta tan junguel cewguel yimɓe hawniɓe ceer seydineji natata e mabɓe, tampata watta naata e jeygue lelo e jeygue waala e kooce, ko hunde hawnide. ceerno haali Abdullahi Sy, kala ko wona Allah ko mere. Ko Allah ko noddi ko laaɓal, ko Allah ko noddi ko civilisation, ko Allah ko noddi ko laabde, noddi ko fewde, noddi ko hunde nde ganduɗa ko ma gona alliyanke tan nde jiiya ɗum. Kala mo yettaki on maqama o daña tan corduɗi goɗɗi diwirɗi goɗɗi ɗiomo funtire hoore makko taw ko seyɗan natte makko. Yo Allah danne ɗe gueɗe. ceerno haali Abdullahi Sy, nden ɓe kolli annabi Ibrahima ɗi sanamuji bonɗi. Eske ceerno Khalid, bisimilla maɗa, holko annabi Ibrahima wiɓe ɗon? Seydi Sar, mi salmitimama, mi weltanimama no fewi. En calminiɗo ceerno Samba Gangue ha to Lo Havre, kanko e cuddiɗo makko sohna Khadijatou Dia. En nawtatɓe ha to Bosiyaɓe, kono en calmini to Bosiyaɓe to banimen debbo hono Faati Diagnel. En calmini fedde yiɗɓe ceerno Khalidi wonɓe toon. Yo Allah yoɓon moƴƴere. Seydi Sara, mi weltanimama e namdal ma payidingal. Ayi ndeɓe kolli Ibrahima ɗiɗo sanamuji bonɗi, Ibrahima heɓiti wi onon ko mbaddotonde ɗi sanamuji bonɗi, ɗum ko nafata. ɓe mbi ɗum ɗo woni allaji ɗimin ndewate ɗi, oɗo woni mawɗo o. Ibrahima wi ko mbaddotonde ɗum, ɓe mbi ɗum ko allaji amen. E on ɗon saaha noon o wondani ɓe, o wi mi wondi mami fewjan allaji mon ɗiɗo, kanji fof mami bonnuɗi, mami helɗi. Joni noon kamɓe ɗum mawni e mabɓe. O yalti o faati galle mabɓe ko dognoɗo toon, ɓe ndewi e makko. nde ɓe ndewi e makko, ɓe jettoyi galle, ɓe tawi ɗon baaba o yiiɓe wi ko ɗum woni. Ibrahima wi mi yi gay kokkolli, ay ko dokkunɗa kam ɗo yomi yeewi ñanden ko ɗum kay ndeke wonani hay batte, ko hande jiimi pijirloji mon gonɗi toɗi. E hoddiro Allah, kanko Ibrahima ɗum muusimo no feewi, kadi o yiɗi ɗum iwa ɗon, o yiɗa ɗum tabita ɗon heddo ɗon. E on saaha kamɓe fof ɓe ndendi. O wi baaba, hol ɗiɗo porteliluji ɗi jiimi oɗon ndewa, oɗon pija tan, oɗon pijira gurdam moɗon, oɗon ndewa hen, oɗon jaaha oɗon ɗufno toon, oɗon mbiya gonɗon koye rewde Allah. Ma hadihi tamathilu llati antum laha akifun. ɗiɗo portaluji bonɗi ɗi ganduɗa ko ɗi jagguɗon e gurdam mon, oɗon cikka gonɗon ko e lawol peewal, oɗon pijja e muɗum. ɗeɗa photoje holko waɗi oɗon ndewa ɗum? Mi yeehi ha toon, mi yiiri guitam waɗaka barke, sabi mi yi woni hen e mabɓe ko leɗɗe pewnira, mi yi woni hen e mabɓe wona leɗɗe pewnira kanŋe, mi yi woni hen e mabɓe pewnira ko haalis, mi yi woni hen e mabɓe
ko jamɗe pewnira mi yi won hen e majje pewnira ko bedek nani mi yi won hen e mabɓe ko kire fewnira mi yi won hen e mabɓe ko kaaƴe oɗon ƴetta ɗum tan oɗon pijira gurdam moɗon ha ngara e goppe ɗum ɗo ɗum ɓuuri moƴƴude ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saha jokken golle. est ce que Khalil telɗi ceerno Khalidou wuro ngo no woruno diwano kal no woruno kanko goto fuɗɗi yiide ko yiyata ko o ronki dañde ballitiɗo nde tawno kamɓe kala ko haɓɓere wotere koɓe ndewata ko tan ɗum ɓe ndewata kalɗo wawi yaade alay sago warta haɗo bammakko ɗo sabu ɗo wawi yaade kala ko kamɓe ɓolɓe goni toon ceerno Khalidou o arti ha galle mabɓe o holli baaba o ko yi ko hunde mawde ndekko toon gay kokkoli ɗi goni omo disodira e mabɓe omo haalde mabɓe aɓe jabodira holto haallaji ɓe mbattodirɗo ɓe kaldata ɗo. Seydi Sar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no fewi en calminiɗo henne seyd ceerno Ahmadou Thiam ha to Lo Havre kono nawtetanmo ko ha to Sinthiane Padalal en calmini ɗon ceerno Abdullahi Dodda Seydi Ndiaye kono en calmini sohna Aissata Ndiaye Seydi Ndiaye taw ko cuddiɗo makko kanko ceerno Ahmadou Thiam. A jarama Seydi Sar mi weltanimama no fewi namdal ma joni noon holko babiraɗo o jaabi holko yimɓeɓe jaabimo yimɓeɓe keɓɓiti mbi wondude e bammakko o ɓe keɓɓiti ɓe mbimo ɗum ɗo wona no cikkirɗa ni wona no mbiɗa ni minen min tawri ɗum ɗo tan ko jinnaɓe amen wabiraɓe amen ko kamɓe min tawno eɓe ndewa ɗum ɗo ko kamɓe jibini min koɓe joomen hakkillaji ɓe kangaka ɓe mbatta ko fewani kamɓe min tawno ina ndewa ɗum ɗo minenne min meedini e mabɓe min batti rewde ɗum ɓe gonani ɗo hande ɓe jeehi ɓe maayi minen goni ɗo henna koɓe mbaɗanno ko min ñemtinaɓe. Ibrahima heɓɓiti wiɓe onon e wabiraɓe mon foof e ko ndewaton ko onon foof ko e majjere feñje bonde gonɗon onon e wabiraɓe mon ɓe kalaton ɓe e ko ndewaton ko onon e babiraɓe eɓe ndewaton ɓe foof ko e majjere bonde gonɗon son tini son tinani ko e majjere gonɗon ɓe keɓɓiti heɓe kalda e makko ɓe mbi Ibrahima an kam a addanan min ko gonɗi e ko kalta kone ko gonga kalanta min walla an gonɗa koye fijje gonɗa tan koye haalde ko welma aɗa silli a ƴewtata ko haalama ka. Ibrahima heɓɓiti wiɓe jommon kanduɗo e rewede o mo ganduɗa ko on goto foti rewede on woni jeyɗo asmanuji ɗi jeeɗiɗi gonɗi dow mon ɗi on woni jeeɗo leyɗele jeeɗiɗi gonɗe less mon ɗe ay on tagɗo ɗeɗo asmanuji jeeɗiɗi e ɗeɗo leyɗele jeeɗiɗi ay oɗo woni deweteɗo moɗon wona ɗeɗo kecce ɗe ndewaton ɗum ɗo ala ko wawi fewnude ala ko wawi wallude so wona ko walla ala ɗo wawi hedde so wona ɗo heeda ɗum ɗo ne wawi wonde Allah. min de mbiɗa seedi ndeweteɗo ala so wona mo mbimi on o ɗum ɗo ko kecce ko ndewaton ko soɗon mbawi gaccon ɗum garon duttoɗen e gonga gaccon ndeɗo fenade ko laaɓi ko tan koye fenade gonɗon e ko ni Ibrahima wiɓe e ngol lawol. ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalidou ene jangguina men tan neɗɗo woto tampu haalde ɓayde ko kalta kone moƴƴi ko mbatta kone moƴƴi jokku woto tampu baba annabi Ibrahima ɗo lombiɗo doole ngala kono wo yiɗa koɓe mbaɗata ko kono mono buɓɓo hakkude mabɓe ngam yidde feblindeɓe e yidde haalde beele wasata kam wooda hen nanɗo ko baba Yaya Deme wiyata ko ha toon to États-Unis de Amérique mi salminima Seydi Deme ceerno Yahya almami jangguino Qur'anil Karim ngana wiyata sa hocci longere ɓakkere a weddima e ɓalal ma sam kono hay soko seeɗa ma nanggu ɗum jii saabu haala nafat tan so haalam ma dañ nanɓe hay so tawi woni ma dañ ɓe nanani
ceerno Khalidou ñalɗi maɓɓe ngari sabu eɗen gandi ñalɗi feetuji ne keewi sabu diineji ɗi keewi aduna he saɗa laara des commentaire uji walla gueɗe walla jayideli aɗa feetuji hefreɓe kulɓiniɗi baɗoji aduna he cikkata ille ɗum ɗo henna way kono hunde artude ne artude dole ni ceerno Khalidou kono noon ñalɗi maɓɓe kamɓe ngari ceerno Khalidou holkoɓe mbadde annabi Ibrahima e ɗin ñalɗi. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaaguima Allah to gonɗa foof ya won e jaam a jarama e namdal ma payodingal en calmini ɗo banam debbo Sira Gakou kono en calmini mawɗo moƴƴo Soda Konté e joom galle makko en mbimo Seydi Mbodj en calmini mawɗo Munoyi en mbimo Seydi Mbodj min calmini Seydi Thiam mawɗo moƴƴo Seydi Saar a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere ayi hakkude mabɓe Ibrahima fuɗɗi wadde caɗele seeɗa kono ɓooyani mum tan eɓe jogui julde no mbireten julde korka walla julde taske ni julde mabɓe yonti kamɓe ɓeeɗo julde mabɓe yonti eɓe mbaɗa julde mabɓe e nder ko julde nde yonti ko ñalawma julde o ari ɓe jahata ko nder ladde ko toon ɓe mbaɗoyta julde nde joni noon e hoddira Allah e bawɗe muɗum julde yonti kamɓe foof ɓe ñantima comci mabɓe ɓe ndendi to Allahji ɗiɗo eɓe jogori yaade julde mabɓe kono ene jeeya e aada mabɓe ɓe mbaɗa ñamele ha heewa ɓe gadda ñamde nde ɓe joƴƴina sara Allahji ɗo holko wonata sababu ɓe gadda nden ñamde ɓe joƴƴina ɗon ɓe mbiyata ko eɓe mbarkinoro Allahji ɗi ɓe goppa ñamde nde ɗo less Allahji ɗo ɓe jaaha ɓe juuloya julde mabɓe haɓe gasna ɓe garta ɗo Allahji ɗo ɓe kocca nden ɗon ñamde ɓe ñamoya ɓe mbiya Allahji ɗi tuuti hen waɗama barke ɓe jaaha ɓe ñamoya ñamde nde kamɓe ɓeeɗo e hoddiro Allah e bawɗe mum ɓe gari ɓe goni ko iyade ɓe gaddi ñaɓɓe ɗe ɓe joƴƴini less Allahji ɗi ñamde nde ɓe ndendi kamɓe foof haɓene jalta wuuro ngo eɓe jaaha Ibrahima nana wondi e mabɓe ene somodi e mabɓe ene yaada e mabɓe o rendi e mabɓe kanko Ibrahima joni noon ɓe jeehi ha ɓe goɗɗoyi wuuro ngo foof rendi hay goto heddaki heddi ko ardiɓe e wonɓe caggal kono noon toɓe ndendi eɓe jogori yaade juuloyde ɗo Ibrahima hoore mum ari ene somodi e mabɓe eɓene jaaha joni noon ɓe pokkiti eɓe jaaha aɓene jalta wuuro ngo kono aɓe gondi e Ibrahima e on ɗon saaha Ibrahima nene somodi e mabɓe ɓe jeehi ɓe jalti wuuro omo yaada e mabɓe ɓe jeehi ha ɓe goɗɗoyi seeɗa Seydi Saar ko ɗon konngol arti e ma e on saaha jokken golle. a jarama Seydi Sy ceerno Khalidou yo Allah nurdin gandal ngal ɓeyda fahmamuyo kadi rokka softende ha ɓuura ɗo henna nde tawno musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna ko ha duusa en fammina men wonde a wawa wonde julɗo aɗa duwo jamma e ñalawma mbiya a heɓata ko mettuma ɗum wawa wonde mette ko banggue rewde Allah ko banggue foof ara tan heddoro kala ko ari e ma noon ko ha mbawa muññita hen hoore maɗa eɗen joguiɗo hen kawiraɓe e babiraɓe musidɓe ɓe ganduɗa ɓe kattanani mbawana koye mumen to banggue rafiji kono aɓe kollita soɓe ketto yewtere nde aɓe tina elleɓe modi ko poɗɗe guittoje musalla e nder mabɓe aɓe tina e nder mabɓe jaam ha yewtere nde gasa kadi musalla mabɓe arta firti noon muññidde yimɓe ko hunde moƴƴude muññidde yimɓe ko hunde moƴƴude saabu aduna ko aduna musɗo ko aduna woƴaji ko aduna kiɓɓal goto kala ne rimdi ha teddi ene ande hoore mum wallata ɗum tan ko hoyfinanede hoyfinire wasiyaji moƴƴi nonne kadi e jewte moƴƴe ene wawa duuse ɗum
kono noon poɗɗe ɗoygol perte guite han kadi ni nen mayram an kama a fertata guite ni e kala sa namdama tarih hayɗi mbayi awa jaɓade gam gonɗi tan aɗa doyo tan mi anda heyɗi mi anda ɗomɗo ceerno Khalidou Abdullahi Sy baba annabi Ibrahima somodima e mabɓe hol feere nde o sakki eɗen gandi o yiɗa yaah o yiɗa tawede ɗe gueɗe hol feere nde o sakki ha e ɓoccitade makko holko heeɓimo hen e ko heftima hen ceerno Khalid. Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere e namdal ma payodingal. En calmini baba Sildu Mbocc kono en calmini kaw Yahaya en calmini kaw Seydou. Seydi Saar annabi Ibrahima ene somodi e mabɓe ene yaada e mabɓe to annabi Ibrahima yadata e mabɓe ɗo ɓe jeehi ha ɓe jalti wuuro ngo won konngol wi o weddi hoore makko o wayno janɗo ni kanko annabi Ibrahima o yani o weddi hoore makko o yani o wi min de komi ellinɗo mi wona celluɗo no feewi o woni wullitade koyɗe makko ɗe ene muusa won konngol ko ni wi won konngol wi ala o hoyni asman o daarimo seeɗa nden ko toon ɓe gandata neɗɗo o a sellani o wi mi daari hoodaram nde mboɗa andi komi ñaw komi dafeteɗo somi yeehi mi artitta e cellal o wulliti ɗum e on saaha ɓe mbi ɗum noon ɓayde ko noon ya hot wona noon o sellani ala ko jiɗɗo fewjande allahji mabɓe ɗi ko jiɗɗo firtude ɗi o itta ɗi ɗon o yaha haaju makko ko pelliɗɗo haɓanade Allah subhanahu wa ta'ala ɓe goppimo ɗon kanko annabi Ibrahima ɓe jawti yeeso ɓe gaccimo ɗon kanko o wonti caggal mabɓe kono noon kanko ne caggal makko won aroɓe toon ɓen gona forɓe no feewi ene waɗi ɓe cellani ene waɗi sukaɓe togosɓe gona yawɓe koyɗe no feewi ɓen ko caggal kenno joni noon ɓe ɓenni ɓe goppimo ɗon won woɓɓe ne gara caggal makko ko ɗon kanko annabi Ibrahima o heɓito wi o wondiri Allah o wimi wondiri Allah mami fewjan allahji mon ɗi ay wona on jeehi on goppi kam caggal mami rutota allahji to kanji foof mi heelaɗi nden noon aroɓe caggal makko ɓe nani konngol ngol o haali ngol kono ɓe karani hay batte joni noon ɓen jawti kanko o rutti o fayi to sanamuji to kanko Ibrahima de o rutti o ƴettoyi tan ko jambere makko o fayi to sanam to o fayi to sanamuji ɗi goni to o yetti o tawi ɗon sanamuji ɗi o hucciti e majji nde o hucciti e majji o daariɗi aɗa andi kanji sa daariɗi cikkata ko neɗɗo dari ɗon sibi guite ɗe ene pewna ha feewi so ɗi puttinima guite cikkata ko eɗi mbaɗi ruuhu eɗi poofa ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle ɓi adama ɓinguel adama ene hawni ceerno Khalid pewna hunde e pewnugol kawnigol ñeña ɗum ha yooɗa garɗinira ɗum kanŋe mbaɗa e mum guite ha watta yirɓinde guite tawno seyɗade ene ɓatti neɗɗo no feewi kadi ne yaawi ko homtata neɗɗo seyɗane ene ɓatti neɗɗo ene jille neɗɗo ene yaawi ko homtata neɗɗo saabu wonno mbayata seyɗane homtuma cikka ko Allah ɓattiɗa taw ko goɗɗum ɗum waɗi noon ɗe kala saaha ene foti wadde filtre hoore muɗum mbaɗa filtre hoore maɗa miccoɗa hoore ma miccoɗa ko gonɗa e dow mum ko ƴeewa yiitade hoore ma sa miccotako tan sa renaki a buɓɓoto ɗum waɗi noon ko fulɓe mbiyata ko mo faltotako on o faltetaki mo faltetaki noon so ɓooyi tan o falete o anda e hoore makko ceerno Khalidou o ellini kanko Khalil ngam hollirdemo ko ñawɗo o wawata yaade ruttade yidde fewjandeɓe
e fewjande ɗi sanamuji ɗi ɓe ndewata ɗi ceerno Khalid wa arti o huccodiri e majji e holko wadde majji. Seydi Saar mi salmitimama no fewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere, mi weltima sanne no fewi no fewi. En calminiɗo ceerno Jabaro, nawteten ko ha to Horko Ƴere, kono ko ɗo tawete. Seydi Saar nde o ari o hucciti allaji mabɓe cofɗi jasɗi ɗi, o dari o huccite majji, holko Ibrahima adi haalde. Nde o yetti o huccite majji, o wiiɗi ko i onon kam ko haɗi on ñamde ko ni o wi allaji ɗi. Aɗa andi en mbi hade mabɓe yaade kamɓe jasɓe ɓe, ɓe gaddi ñamele mabɓe, ɓe cakki e less ɗin ɗon allaji, ɓe joƴƴini ɗon beele barke majji ene yana e ñamde he. So ɓe garti juuloyde fummoyde e on ɗon saaha, ɓe kocca ɗen ɗon ñabɓe ɓe barkinoro. Ɓe ɓenni Ibrahima arti fayi toon ne jogui jambere mum, o heɓiti o wi sanamuji ɗi onon kam ko haɗi on ñamde addande ɗo nde. Hay sanam goto jabaki mo, ina jogori jabade mo, jabotako. O wi wona onon kalde mi, onon kam mbeɗa haalde e mon tan, on jabotako. Omo haalde e sanamuji ɗi, ɓe jabaki. Omo jogui jambere makko tan kanko Ibrahima, o ƴeeri o fi sanam goto, o heeli ɗum. O rangani sanam goɗɗo, o heeli ɗum. O rangani goɗɗo, o fecciti ɗum tan ha wonti peccitte. Sanamuji gonnoɗi ɗon ɗi foof o fecciti ɗumen ha wonti peccitte e le tenoynoɗo nde addi leɗɗe mum. Joni noon kanji fo o heeliɗi, so wona goto ɓurɗo wonde mawɗo o mo ɓe ɓorninno tengade kanŋe o, on goto Ibrahima ɗacci ɗon, o helani on ɗon. O ƴetti nden ɗon jambere nde o soppirno ɗin sanamuji, o liggi e dande on ɗon sanam mo helani, o liggi e dande on. Joni noon muuyo makko ko soɓe gari alay saago maɓe namdomo, so namdimaɓe, soɓe namdimomo o hokkaɓe hujja o ko oɗon ndewa ɗum ɗo. On tawi oɗon ne jogui jambere kay namdoɗemo. Soɓe mbi ɓeɗon jabatako, o wiya i oɗon celle koye mon, so hunde jabotakomo ko ndewanta ɗum, ko ɗum addanimo wadde noon. Kono o yarani hen tan yidde fende walla goɗɗum, walla yidde sornade, ala o yaari hen ko dañde hujja e dow mabɓe. Ɗum noon mbaɗa andi Seydi Saar, yewtere men hande ko ɗo haɗata, so hawri e welede Allah inchallahu taala janggo jokken qissa annabi Ibrahima, so hawri e welede Allah. En calmini dendagal julɗo ɗo woni, mi duwani mama Seydi Saar, to gonɗa fof mi ñaguima Allah yo kisal Allah e nden ka mum won e ma. En calmini dendagal julɗo, kono en duwanima dendagal julɓe ɓe, kala ɗo julɗo woni yo jaam Allah e kisal mum e nden ko mum won e ma, an julɗo to mbawɗa wonde foof. Yo Allah reen en, yo Allah hisnu en, yo Allah humto hajuji men, yo Allah jaɓan en kala ko ndewɗen e lewru he. Yo Allah suur en sutura mo huncotako gila e aduna ha e lahara. Onon foof on calminama julɓe, on beltanama, on duwanama kadi, on ñagama du'a u, emin ñaagui on du'a u minenne kadi. Seydi Saar, Allah andi ko moƴƴema, Allah tan andi ko moƴƴema, Allah tan andi ko moƴƴema. Ñaguima Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗani ko moƴƴema gila e aduna noon ha e lahara. Kono mi ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam ma, mi ñaguima Allah yo Allah looɓe cellal ha heewa, mi ñaguima Allah yo Allah barkinane ɓesgu ma, mi ñaguima Allah yo Allah heddane jinnaɓe ma, mi ñaguima Allah wata Allah hokke andude e gurdam ma, mi ñaguima Allah kala ko mettanma yo Allah woɗɗina, yo Allah waɗan noon kadi julɓe foof. Mi salminima Seydi Saar, mbaɗa andi mi woppete ha hande ɓenna, so Allah jaaɓi jokken qissa annabi Ibrahima. Hanki noon e hande ne raɓɓiɗa seeɗa, kono ko dande nde ene muusa en seeɗa, ne raɓɓi dande nde ene jaggi en seeɗa, ne muusa. Ko ɗum tan en jiiɗa wasde wadde, en jiiɗa dartade, kono dande nde ne muusa no feewi, kono salde ene muusa.
kono noon mbadden hen tan seeɗa seeɗa yama kadi ɗo e balɗe seeɗa calgol ngol usto eyyi ɗum waɗi en jiiɗa wasde wadde mbaɗɗen kono gussuɗen seeɗa ɗum noon Seydi Saar mi accuma ha janggo so hawri e welede Allah e on ɗon saaha jokken golle. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. يا بسلام ثم سلم على النبي أول يفنى وويل يا بسلام ثم سلم على النبي أول يفنى وويل الله تجد a jarama ceerno Khalidou Abdullahi Sy a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere du'a mo nduwiɗa o en mbi amina ya rabbi yo Allah jaabo du'a o yo Allah jaabo du'a o kadi Allah jaabima du'a o sabu woni Allah jaabima du'a o ko alhamdulillahi rabbil alamina ɗum ɗo ko watte o ko du'a o jaabaɗo woni ɗo sabu so wonano du'a o jaabaɗo kay ɗum ɗo hen sattanno kono ko yettude Allah ceerno Khalidou duwuji ɗi fof ko jaabaɗi sabu alhamdulillahi rabbil alamina neɗɗo so wuuri selli ene hiisi ene yewtida yimɓe yimɓe ne jewtida e mum ene yultodiri e yimɓe ene taccodira keeri e weeyoji e banggueji kala ɗum koye yettude Allah ceerno Khalidou Allah yoɓe moƴƴere ko duwanɗami ko duwanɗa julɓe ko yo Allah waɗani ko ɓuuri ɗum sabu an ɓuuri handu hen so heewi e ma tan wamat ha yetto amen ko duwanɗa jinnaɓeɓe ko kadi en duwnima jinnaɓeɓe pop heddiɓe yo Allah hedduɓe ɗo ko heewi tawno wonde cellal e kisal tawno wonde cellal e hattan yaaɓeɓe yo Allah ɓeydu weeli mum e mabɓe ya rabbi ya rahman ɓe cellani ɓe yo Allah rokkuɓe sellude ɓe mbawana koye mabɓe selluɓe kadi yo Allah rokkuɓe rentade ɓe ndena cellal mabɓe ya rabbi joguiɓe ɓe yo Allah rokkuɓe faade ɓe ngalaɓe ɓe balla ɗumen ɓe nafka ɗumen ɓe dokka ɗumen ko nafata ko ha ɓenne mbawana koye mumen haasideji ɗi yo Allah lawƴu ɓerde mabɓe ha laaɓa ɓe natta wonde haasideji naafigueji wonɓe galleji ɓe yo Allah soccu ɓerde mabɓe ɓe natta wonde naafigueji mortoɓe hakkude yimɓe hakkude dewle hakkude yiɗodirɓe hakkude sehilaɓe yo Allah ittu ɓen ha laaɓa watta ɓe peewal ñirɓiniɓe ɓe jiɗana hay goto jaam e moƴƴere kono ɓe jiiɗa maaya saabu so tawi a maayi tan ɓe tampat walla ɓe pooƴat yo Allah ittu ɗum e mabɓe ɓe keptina ko mbatta ko ɓe keptina ko watte ko ɓe keptina moni kala ko waɗata ko yo Allah ittu ñonkoto e tooke bonɗe rendo men go itta kala ko ɓawli waɗa men e peewal e laawol a jarama Seydi Sylla yo Allah yo moƴƴere min jaaɓi gantu o ko gonga ɗeɗo balɗe ene rabɓiɗa eɗen gandi ko haalte ko ne heewi tafsiraji ɗi nan ɗon tarawihji ɗi nan ɗon zicruji ɗi nan ɗon calminali ɗi nan ɗon haajuji goɗɗi ɗi nan ɗon goɗɗum e goɗɗum nan ɗon koko fawodiri tan kala ko waɗa koko heññita kala ko waɗa hen koko heññita ɓayde ko heññita noon ceerno Khalidou alhamdulillah seeɗa ala ko barke woodi saabu ɗum ɗo hen nani heewi ɗum noon en calminiɗo hen Ahmadou Bari denɗi meɗen ha tonto leydi Mauritanie gorko mo Jowol min calminima min calmini coddiɗo maɗa en calmini haalirde Jowol kala e dow indema en calmini Jowol kala e dow indema en calmini dendagal dente men e dente ɓenninteɗe jewteɗe kala yo Allah yo moƴƴere musidɓe tedduɓe dande welde nde ko musidɗo moon ceerno Ousmane Ly gorko mo Dumga Rindiaw kono ne kadi tarikh o haalilo deeƴa e haqqille denkoye ɓernde ko musidɗo men ceerno Khalid Abdullahi Sy to karallagal to ko musidɗo men Saydou Abouba gorko mo Lugsayba ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehili moon Sar Abdullahi Saar gorko mo Dulmaji ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalane musibam tedduɓe ngabbani dow kammo asno yaademo sonna Muhammadu ɓurɗo wimmere Allah
moɗum ɓurɗo windere Allah rindini e inde moɗum e inde giɗo moɗum ɓurɗo windere nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango ɓurɗo windere nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango ɓurɗo windere yettoɗen godani bakan o kala kala juulen mo sabum woodi windere yettoɗen godani ko tagɗo kala kala juulen mo sabum woodi windere holfo mo jiɗata Allah yiɗama